weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuuro mawlo to seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sinthiane gourdiuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane alpha ba to moderne ha to galle makko samasa killinkara kay hayde ko taari ɗum kala ene jiiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisala Nouakchott ɓe teeɓima fedde wuyɓe dartonoɓe wadde braquage uji e nder yoga e leyɗe Nouakchott fedde nde ko sagataɓe jeeɗiɗo to leydi Sénégal to Touba Sane kotana musɗo waɗi toon ko gorko goto mo gonduɗo e rafi hakkille kañuma yooɓi fittandu cordonnier goto gonnoɗo e dow moto mum Jakarta to leydi Mali laamu transition ngu ɓe kolliri tigui koɓe waɗoɓe subventionné yoga e gueɗe ñamateɗe ɓurɗe hade jinede yidde mabɓe e fandare mabɓe ko ustude cogguji ɗi to leydi Côte d'Ivoire Pascal Affinguessan o yuɓɓini congrès makko battowo congrès jeeguiɓi wola taw congrès ordinaire landa FPI ko ngol waɗi gaddunol noon komo yuɓɓina oɗon congrès caggal kayde Laurent Gbagbo holliri tigui yalti e landa ka ha laaɓi tafi landa mum to leydi Burkina Faso pelle société civile en kewɗe ɓe kolliri tigui yidde mabɓe e oɗo saaha joni ko namdade ko wiyete désobéissance civile beele rokko makka Christian Kaboré ene démissionna ha laaɓa ɓade kay oɗon ki wawde ardade leydi ndi to leydi Soudan ko sempoji gulɗi Diawa mbaɗi toon aseeda hanki o waɗi mayɓe hewɓe e barmuɓe ha mbayno koote to leydi Libye Saif al Islam Khadafi ko ɓi Oumar al Khadafi gonnoɗo hoorejo leydi ndi holliri tigui aseeda hande o hollirama o déposi ɗereji moƴƴini ɗereji makko gam yidde gembanade sumgoji hoorejo leydi bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen. Mixtape Lawal Konga from Wuduru Jimmy Yada Sonabe Muram Helgo Gande Helgo Suduru Wuduru Level Jaibe Yo Bismillah Yato Wuru Helgo Helgo Jab Tibinabi Monumi Kembe Jam Kembe Chalal tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano fedde wudduru de Nouakchott ene ɗamini yuɓɓinde ñalawma pinal ñalawma kaldigal ñalawma disodiral wonande dendagal ɓesgu wuddurnaɓe tawateɓe nder Nouakchott ñalawma o ɗamini yuɓɓinede koto siége APR tawateɗo to cité Concorde sara hôpital Dia ñalawma o noon ko ñande 1er janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni ñande goo ñalawma gadano hitande hesere witede 2022 ñalawma o waɗata ko yesso teddugal hono Mamadou Cheikh Kane ko ambassadeur joɗiniɗo leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie e yesso teddugal monsieur Assane Gueye on ko hoorejo Sénégal naaɓe wurɓe nder leydi Mauritanie yesso teddugal monsieur Papa Mendy Gueye on ko coordinateur général Sénégal naaɓe wurɓe nder leydi Mauritanie yesso teddugal monsieur Boubou Bari on ko secrétaire général lambda APR nder leydi Mauritanie fedde dental wudduru e gaddugol Oumar Samba Talla ene bismi dendagal wuddurnaɓe e dendagal guure taariɗe wudduru kala tawateɓe nder Nouakchott nde garata e keewal notto e peewal juɓɓude ñalawma ko ni lolwi ɓe udditirta ñalawma caggadde bismi dendagal hoɓɓe dendagal teddiniraɓe ñalawma ɓe udditira ñalawma ko fati mistogol qur'ana woni janggude qur'anil karim
ɓe ndewna heen yewtidde hakkude maɓɓe caggal ɗum ɓe mbaɗa mogoji ɓe mbaɗa kadi jewte pine woni ko wiyete théâtre et des débats culturels kala jiɗɗo noon ko ɓuri ɗon labde mbatta ko ɗeɗo noddode ɗeɗo konɗo noddirgon mbatta ko 46 30 63 43 nototoma ko biteɗo Moussa Koulissi walla mbaɗa 41 94 57 08 nototoma ko biteɗo Yaya Sarasi kañum yettidi ɗo ɓattaki o ɗum noon dendagal wuddurnaɓe tawateɓe nder Nouakchott ene bisma e oɗon ñalawma paydunde no feewi oɗon mbiyare gattone keewal garone peewal ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartaraɓe kala ceerno Djibisi ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so waddima listihara sikkata mato ko nder ɓernde ma woni ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djibisi ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djibisi ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djibisi ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji mon ha no hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djibisi ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadindo ɓalwal danwal kala ceerno Djibisi so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha ba walla jano borgal ceerno Djibisi ne tawi oɗo saaha joni gillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djibisi base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie télégal bitegal Nettek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djibisi ko laaɓɗo reydum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e naya lewru jolal hitande ujunnaje 2021 kabaruji men e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba eɗen ciftina bandiraɓe tan yo gandu jogoto radio jogoto télé ko publicité ji e communiqué ji e sponsor uji ko ɗum wawata jogade jaydeli meɗen ɗum nande mbi yimɓe mbattu hakkillaji men no fewi e jaydiyankoɓe e kala saaha men mbaɗa communiqué ji e publicité ji ko ɗum wawata jogade jande ha wuura ha no hannirta ni kabaruji men e ɗemgal pular ko adi kabaruji men catala heblo sukaɓe Afrique ngal sengo Nouakchott ine tintina dendagal jeeyaɓe catal ngal e nananoɓe catal ngal ene yiiɗi jokkade hen yiɗɓe jokkade fedde heblo sukaɓe Afrique nde sengo Nouakchott yoɓe gandu wonde ñande asetta nogasa lewru jolal gonɗen du woni novembre eɓe jogui batu pattamle mingugo yinde assemblée générale to
galle Ceerno Boubacara Gaye kañum woni coordinateur général fedde heɓlo sukaɓe Afrique nder leydi Mauritanie galle makko ne tawe to legal PK7 Nouakchott batu ngu fuɗɗoto ko sanga 10h subaka ha 18h kikiɗe e nder batu henen toɓɓe kewɗe ma jewte hen ha tengti noon e ɗeɗo toɓɓe nayyi ko ardi foof haalde ko fate gonka fedde nde ɗiɗi ko yurnitade ko fate yurnitade ngaalu fedde nde tati noon koko fate waylude yilirde fedde nde nayyi ma cariɗe kaale hen dendagal tawateɓe nder Nouakchott jeeyaɓe fedde nde e yiɗɓe jokkade hen kala oɗon bisma hen kala jiɗɗo noon ko ɓuuri labde walla jiɗɗo notitade hen noddata ko konɗo noddirgol mbaɗa 46 41 05 02 ma hawre Ceerno Boubou Gaye kañum woni coordinateur général fedde nde walla kawra nodda 46 45 95 05 kawrata koye Abdoulaye Sally Diallo hoorejo fedde nde walla kadi ɗo wadde 46 44 58 86 kawrata koye Hadji Diop kañum tigui woni cukko hoorejo fedde nde kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisala wuro Nouakchott tawateɓe nder wilaya Nouakchott banggue worgo ɓe teeɓima fedde bandiji taw ko sagataɓe jeeɗiɗo dartinoɓe kala saaha wadde janguji mumen e guykaji ɗi hinde braquage uji e yoga e leede tawtede e nder Nouakchott braquage moɓe cakkitino wadde o noon koye station service go tawteɗo nder leegal Elmina waɗɗani château d'eau ɓe janino e on station ɓe gañi pompiste o ɓe mbawino yadude million ngaji ɗiɗi taw koye limore haalisa kiɗɗo kamɓe kala noon e oɗo saaha joni eɓene coka e mbadi garde à vue eɓe paadi visa ji mabɓe faade kaso mawɗo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Sidi Wula Zahafa e gollidiɓe mum ɓe ɓayiɗi ko limaɗi noɓe kewade kala kikiɗe hanki o noon ɓe kolliri e nder jokku leydi Mauritanie kala ko ujunere temenne capanɗe nayo e yimɓe tata kolkisano tumanoɓe yato gondani e mboroso covid 19 e nder holkiso he capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo tawama e jaati poffiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellano capanɗe nayo kepti cellal mumen neɗɗo goto hawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie kadduɗen jagorgal leydi ɗi kalfinaɗo ko fate jangde aseta hanki o waɗi supervisé ko fate lullugol defɗe ɗe hinde manuel scolaire e nder dendagal région ngaji tawteɗi e nder leydi he ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o ko temedde ɗiɗi ujunere manuel scolaire kañum tigui woni ko nulda e nder yoga aseta hanki o kadi ɓe kolliri tigui laamu ngu ɓe kolliri wonde manuel uji kewɗi goɗɗi ɓe ɗamitiji ɗum ɓlaminiɗi ummade to lewdi Tunisie ɗin kadi so jettima mbawa sarede e nder yoga e région ngaji he kala coup d'envoi o noon waɗi tigui koto nokku to wiyete IPN woni institut pédagogique national e tawtorede directeur catal ngal woni IPN o wondude hono Cheikh Wul Abdouhamidou kañum e wondude secrétaire général kalfinaɗo jangde e yesso fonctionnaire uji kewɗi dilloɓe e oɗon fannu ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Brahima Jim ko suka gorko mo duuɓi nogas e jeegom dartunoɗo e kala saaha nangude rewɓe omo waddu men violé e nder guenaɗe ɗi PK7 Nouakchott ko gila ñande 19 lewru octobre noon fijirde nde firti ha laaɓi caggal kayim nde debbo goto mo wanno violé tebulnono violé kañum tigui portinomo plainte to kañum portimo plainte guila nden noon omona tawe guila 19 lewru octobre o teɓama mo tawe nder kasoji ɗi Dara Nayima omo fadi ñawore makko ko caggal noon mbiɗen nde suka debbo goto gonnoɗo kay e juurade añere nene mum e jewɗine juura nene mum ko ɗon tigui o fawi mum laaɓi on sokki ɗum tigui o hulɓini ɗum so wiide dilli o hirsa ɗum ko ɗon tigui o soggi ɗum haade sa leɗɗe tawateɗe nder bamuli he waɗi ɗum guelle gueɗe kamtorinde no fewi ko on debbo noon portunomo plainte caggal plainte o nde waɗa noon police o darino doole mum ponno caggal ɗum noon ɓe kebli suka debbo goto mbaɗi ɗum cengdi tawa kadi ko keblaɗo e on fannu ɓe mbawi dadde ɗum e kala saaha hollirama noon ko wonno ɗum ko ñande aset kikiɗe caggal kayde bamuɗe ɗe jeewi no fewi caggal on suka debbo keblaɗo noon nde ɓe mbaɗi noon aset goɗɗo ko ɗon tigui ɓe coynimo o ngabba e ɓalal omo tacce ɓalal o diwa ɓalal guenale mo naata ko ɗon tigui ɓe faye suka debbo o yaltini laaɓi hono heewi wadde wone menacé ɗum debbo suka debbo o so wone haalde kinade e makko ko ɗon police o wutti siffleji mum kamɓe kala suuɗinoɓe nder guenale he ɓe mbawi yaltude ɓe terimo ko juuti e nder bamuli he haaɓe teeɓimo e oɗo saaha joni noon omo tawe juuɗe dadiɓe police o noon waɗi erango faade dendagal rewɓe wannoɓe violé nder guenale he kala nde jomumen garata porta plainte ɓe kolori kadi hayso jomum porti plainte ɓe ɓaƴinta inde muɗum saabu ene anda rewɓe hewɓe ne mbaɗe violé kala saaha kono société men o so debbo violama so haalti heewi tigui ko ñiŋede e añede e kala saaha kadi nefede e ñiŋede ko ɗum saabi noon rewɓe hewɓe nana mbaɗa violé e oɗo saaha joni
joni muudi mum kono ndeeƴi ene mayde metti mumen ha joni kabaruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ñande aljuma ɓennuɗo armée leydi Algérie ɓe kolliri tigui alfinaɓe nden ka ekkisala tigi leydi mumen ɓe kolliri ɓe teeɓima 3 Mauritannaɓe wonnoɓe asde kanŋe e nder leydi Algérie kamɓe noon henno gase goho woppitama jeena heddiɓe noon tawi juuɗe mabɓe ha oɗo saaha ko goto woppitaɓe he kañum tigui ɓayini habaru o holliri noon kamɓe jeenayo holliri noon wonde kay kamɓe foof ɓe nanga koye kerola hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sennomima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen jeen ha to wuuro Bambali ko wuuro tawtengo to worgo leydi Sénégal e nder fande Casamance ko wuuro to Sadio Mané petto fugu koyngel Sénégal naji jeeyam kanko Sadio Mané noon o mahino hôpital Patam Limijo e nder wuuro he o mahino hen kadi lycée mawɗo no feewi e oɗo saaha joni noon ko ɓeena sukaɓe janggoɓe nder oɗon lycée hemnoɓe kay ɓurɓe gardu to banggue toɓɓe ko ɓen tigui hokki kadoji woni tigui jeenari dendagal ɓen noon ɓurɓe hewde toɓɓe ɓe kala hitande hikka nde o wawi rokkude ɗumen kadoji moni e mabɓe foof noon heeɓi jeenari mum taw ko ordinateur kisso pulo wondude 250 000 francs CFA woni 50 ujunere taw ko haalisa CFA yidde makko kanko Sadio Mané noon ko sembinde dendagal sagataɓe wuuro ngo e falle nde kala ne mbawa toppitade jangde mumen hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto Touba Sampaden to Touba Sam hollirama tigui ko tan musɗo waɗi toon ko gorko goto gonduɗo rafi hakkille kañuma yooɓi fittandu sagata gorko goto mo hinde kordoñe o yooɓimo noon koye saaha kay on wonno e dow moto muma kanko sagata noon kanko gorko noon dafaɗo rafi hakkille o hollirama tigui e kala saaha omo jogui ɓoldu makko taw kadi ndun ɓoldu hollirama tigui ko ɓande jambere o jogui ko ɗum tigui woni caggal nde joom moto o wirtima ko ɗon tigui o taasi ɗum ɓoldu e hoore ko ɗon yani o jiima mum fi ha ɓuuɓi caggal noon nde yimɓe hewɓe coyni ɗum ko ɗon tigui susɓe deedi ɓe mbawi yande e makko kanko mo wondude rafi hakkille mbawi heftude e ɓoldu ndum ɓe piimo piggal cattugal no fewi ko adi ko gendarmerie ne ara kanko noon nde gendarmerie ari hawru tigui ko yiya kordoñe o kañuma wasi fittadu mum goskiki nawama to morgo kanko noon kanko mo rafa gonduɗe rafi hakkille o nawama tigui toon nokku tawa kadi kotoɓe wonduɓe rafi hakkille kewi moftede oɗo saaha joni yimɓe hewɓe noon ha tengti noon e gollotoɓe to marché bu weesa ɓena kolliri tigui wonde kay ɗum ɗo bettani ɗumen kadi ne jakodunoma oɗo ñalawma yetto saabu e kala saaha kanko gonduɗe rafi hakkillo nde o yiya kala omo jogui ɓoldu e kala saaha kadi omo fiya yimɓe e lawol kono yimɓe jeere nde e laamu ngu kala ne yiya haydara haalano ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr e gollidiɓe mum kolliri aleda hande o wonde kay e nder leydi mo Sénégal e nder holkisaɓe he ko hen yimɓe tato tawa ko fiɗaɓe mboroso COVID-19 kamɓe tato kala koɓe communautaire e nder ɓe cellano ɓe ɗiɗo kepti cellal mumen tato nen tampisannema ballite to banggue fofango e ñalawma hande o leydi Sénégal e yaade 93 ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi yimɓe nayo winditiɓe doggol corona hen 72 ujunere capanɗe jeegomo e goho keptiɗo cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetato e neɗɗo goto kañum woni ko hawlela diallo sappo e goho nana keddi ñalawma hande o juuɗe safroɓe nder jokli leydi he kala ɓe kolliri kadi tugui ko ñakkol ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni ko 1,3 e yimɓe jeetato ujunere ene fayi 160 fuɗɗi ƴettude e ñakku mumen e nder jokli leydi Sénégal kala kabaruji men ɗemgal pulaar seeɗum wimata leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen Ousseynou Amiona Guindo ɗuɗo lollidde pullo muno ko kewi noddirɗum e kala saaha ko neɗɗo dawrugol ko lundiyanke kadi gana ko kanko ardi lamda dawrugol wittaka godem o holliri tigui wonde laamu transition ngu e gaddugol colonel Azimi Koïta ko yinnoɓe biftadema woni tentative d'enlèvement ko hollirama noon ko lundiyanke gana ha tengti noon e laamu transition ngu hollirama kadi ko jeeya ɓurɓe salade ko fati des assises nationales e salade kadi ko fati e laamu ngu transition oɗo saaha joni yidde tigui dirtinde ko fati ɓeydude transition holliri noon ñande alkamisa 1 lewru novembre gonɗen ndu ko ɗon tigui laamu ngu yinno biftademo e nder galle makko ko andudemo laamu ngu ko ɗum tigui dandimo hen o holliri oɗo saaha joni noon omono suuɗi e nokku taw kadi ko nokku cirɗo no fewi ɓoyata noon mo feñikino ha laaɓa o haala kadi o yaltina preuve aji wonde kay ko haali ko hunde lamde ceera e oɗo saaha joni noon radio France International woni RFI jokkodiri e primature jokkodirino kadi e présidence kono ha e oɗo saaha joni haydara ala ko ɓen kaali hen ko leydi Mali keddoɗen ha joni caggal kayne laamu transition ngu teski tigui e oɗo saaha kala subaka cogguji kay gueɗe ɓurɗe hatocinede taw ko ñameteɗe cogguji mum ene ɓeydo ngabbude e nder leydi he ko ɗum saabi noon e
jonde mabbe jaagorde sakkitino nyande alarba benno do sappo lewru jolal hitande ujunnaaji didi en agase go be koliri tigi wonde laamu ngu ko wadata subventionné dendagala yoga e guede burde hatujinere nyamatede ndara leydi he ko wayno maaro nebam sukara e ko nandi hena dena guede kala non ko be wadobe dum subventionné be usta taxe uji mum kene gime ha 50% woni feccere taxe uji mum dum fof non ko bele cogguji di ene bawa jippade ha lessa mbede bune fof ne wawa yitade hoore mum hano ha ñetti ha joni ko leydi Mali keddoden jagorgala leydi Mali kalfinado cellal ade bayini communiqué mum tongode temedde jeegom e nogas e goko fate mboroso covid 19 o holliri non ko ujunere e temetere nogas e jettato neddo kolkisa no heedara holkisa e capantato en jettato tawame jaati ko fidabe mboros covid 19 e nder be cellano be sappo jido kepti cellal men neddo goto hawre la jala leydi Mali ne yara e woro saha joni sappo jeegom ujunere e temedde jeegom capanna e yimbe tato winitibe doggol corona hen sappo na ujunere temedde jeetati e nogas go keptino cellal men temedde joyi capan jeetato e joyi dum woni ko hawre la jala tuggi ko rafi naati leydi Mali faade woro saha joni ha joni ko leydi Mali keldoden aseda hankio ko sokiola koygla mayga ko hore jagode laamu transition leydi ndi o wadi jillu makko to camp militaire Amadou Cheikhou Talla Mosegu ardi base o ardibe base o non jabi mom ton jabbungal paydingal no fewi o holliri non be kolliri mo kadi e o sa joni e fannu no be gollotto ko fate beydude denka e kisal mo 4e région o visiti non kadi golle golde mahede o sa joni batimaji tati gonde mahede ta puddidi mahede ndara batimaji sappojo sappogo poddi mahede nder ka o tawadina batimaji non hollirama tigi wonde kay ko militaire uji heblaɓe to banggue fannu mahango kañumen tigi mahata ɗiɗon batimaji ha joni ko leydi Mali keddoɗen to legal hippodrome extension e nder commune de district mo Bamako ko joom boutique goto biyetenoɗo Yacouba Touré kañum tigi yanano e nder boutique mum o wara toon ɗum wonno ko ñande nogas jeenayi lewru octobre mandiɗo ndu sanga 9h jamma o ɗacci noon coddiɗo goto e bebbe yala toxel jaro e balɗe capanɗe nayyi woni lewru e balɗe sappo kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen Pascal Affinga Sam ko mawɗo landa toon haqqi witeka FPI woni Front Populaire Ivoirien aseɗa hanki o noon o seɗa ko waɗi clôturé 6e congrès ordinaire extraordinaire congrès ordinaire moɓe landaka yuɓɓiranno to palais des sports mo Abidjan ko oɗo congrès noon waɗi tigui congrès gaddano guila kay par ce que guila kay oɗon biyete Laurent Gbagbo yalti ha laaɓi e landaka tafoyi landa mum kaw iniri oɗo saha joni PPA CI ɓe hollirama noon fodde temedde tato fodde ujunnaje tati e temedde joyi neɗɗo naati tigui e nder salle de sport tawateɗo to 13 ville to congrès o yuɓɓina to yimɓe hewɓe kadi donkino wawde nadde hebde place uji yimɓe hewɓe darima bowal hollide tan wonde yimɓe hewɓe notisima e oɗon congrès holle ko waylorama kadi ɓe mbaɗino invité yimɓe hewɓe ardiɓe landaji dawrugol e yimɓe mawɓe no fewi hayɓe jeeya kay landaka saabu ɓe mbaɗino ɓe bisminoma hono gardi hono directeur landa wiyete ko RHDP landa laamu ka biteɗo Adama Bictogo e XM e ɓe bismima kadi gonnoɗo ex maire landa PDCI to Grand Bassomo hono Gerzo e Zaley ɓe ari korambeji noon gardiɗo landa PDCI hollirama tigui kañum e oɗo saaha joni caggal kay teskede ɓatti Laurent Gbagbo no fewi ko ɗum saabi noon o bismaka e congrès o kamɓe noon gardiɗo landa ka hono Pascal Affinga Sam o holliri tigui wonde landa FPI ka ene werti juuɗe mum bismade kay dendagal landaji dawrugol kala o holliri kadi ene jombani ɗo e élection ngaji woni sumgoji hoorejo ɗe tijjaɗi 2025 woni hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ene wawi tigui ɗo e nden ɓe mbaɗa rallié woni tigui ɓe mbadda junggo e fandu e landa laamu woni RHDP ha joni kabaruji men demgal Pulaar koto Burkina Faso paɗen ko ɓoyani ko chef de file de l'opposition kañum tigui holliri noon so renaki koko waɗata erango faade dendagal ɓesgu leydi Burkina Faso kala nde ɓe jippoto e boli namdade kay yo rokka marka Christian Kabouré horejo leydi ndi yo wadde démissionné woni yo pit laamu ha laaɓa kay ɓaade kay attala hattani wawde ardade leydi ndi joni kadi hollirama ko fodde temedere fedde taw ko pelle witeɓe société civile en kañumen tigui kolliri wonde kay koko jogori wadde ko noddude ko wiyete désobéissance civile faade ɓesgu leydi he kala namdade noon yo rokka marka Christian Kabouré horejo leydi ndi yo woppit golle ha laaɓa ɓaade ala hattani wawde ardade leydi ndi ɓe kolliri tigui saabu e oɗo saha joni janguji ko ñande foof janguji musɗi e wargoji ne mbaɗa e leydi he ɓe kolliri kadi e oɗo saha joni kene wona
e oɗo skene wona feccere population her ɗaccida tigi koye pelle ceɓitiɗe ɓe kollidi kadi fodde kene ɓuura kene wona feccere million ŋa neɗɗo ko dogɗe galleji mumen e oɗo saaha joni e wiide oɗo biteɗo Marcel Tankuano on noon ko kañum woni président ngalɗo catal bite ngal Sovon le Burkina Faso ɗaminiɓe kay erade rokmarque Christian Kabore woppita laamu ha laaɓa koto leydi suna paɗen leydi Soudan noon aseda hanki o seppoji gulɗi jaw juɓɓinanoma toon yidde kay namdade yo laamu ngu artu ha laaɓa e juuɗe civil en ummo e juuɗe militaire uji hollirama noon transition hollirama noon laamu transition ngu dirguitagu taw kadi ko colonel taw ko général Abdel Fattah al Burhan kañum ardi e oɗo saaha joni kañum darguino laamu Oumar al Bashir e oɗo saaha joni kadi kañum darguiti laamu transition ngu joyi jippini e laamu kañum tigui oɗo saaha joni ɓe namdi nde woppitta laamu ha laaɓa arta e juuɗe civil en ñalawma hanki o noon hollirama tigui wonde militaire uji kutorima petelaji men ɓe mbawi yoɓade fodde kene wona yimɓe joyo yimɓe hewɓe kadi kene wona sappo e jeenayo neɗɗo fellama hen barmi barmande musde no fewi ene tawe juuɗe safroɓe koto leydi Libi cakkitoɗen Saifala Islam Khadafi ko ɓi Oumar el Khadafi mennoɗo wonde hoorejo leydi ni hollirama tigui wonde ko kettuɗo gembe makko gam yidde gembanade sumgoji yidde ardade leydi ndi e hollirama alada hande o noon o joƴƴini dépose yi woni o joƴƴini ɗereji makko gam yidde hollirde kay wonde ko gembeniɗo ɗiɗon sumgoji hoorejo leydi gam yidde ardade leydi Libi e oɗo saaha joni siftinde o noon kanko ko ɓi kanko tigui ko ɓi Oumar el Khadafi gannoɗo hoorejo leydi ndi. Eminent record entertainment. Yeah. Bertal Fouta. Mixtape Lawal Congo. From Wuduru Level Jimeyabe Torobe. Uram Hengo Kande Hengo Suturu. Wuduru Level Jaibe. Yo, Bismillah Yato, Wuduru go Hengo Jam. Jibinami Monumi, Kemi Jam, Kemi Chalal. Todoko Wuram, Bali Tetin de Hotbe. Gatto jaɓɓe hakke mum jo hokke wuram no heewi kande no heewi janguinoɓe alqur'anul karim kollumano Allah rewrete ɗo ko lewe jaaɓe cimmeyaɓe toroɓɓe fedde gallumkoɓe mundirɓe famodirɓe yettoyiɗo fedde ñemɓe joguiɓe fimde tinde ñoguilendi bregueke musetal sappo sen mi yettoyo subalɓe ɓe mi ɓenna seeɗa mi yiiloyo to lawɓe keedi wuram no weeli sa ari ɗo keɓa ko heewi ɗo sa ƴeewi mayi sukaɓe liggotoɓe gemɓe job ñana fawde pirana ndawa ɓuuri yidde fiftude wuram no heewi jam cité bas cité gambi ɗo guetto cité samsa cité halwar piña koye dorwar kañum dem cité foral diwar mo jimmi gowi diwar mo jimmi gowi ɗuru woni wuram ɗono heewi jam ɗuru leɓe jayɓe ɗono heewi jam wuram no heewi gande ɗono heewi jam ono fongu maɗe dow ɗono heewi jam ɗuru woni wuram ɗono heewi jam ɗuru leɓe jayɓe ɗono heewi jam wuram no heewi cité Arafat to natata sans audience fedde lasɗe ngala tas hande dental ne waali cité face taali noone so wiyama ne tiiɗi on jejjiten ɗon ko paale tambi worɓe tiɓɓe no jamdi gacce ngalama cité jambi juɗe ɓurana kala to mirtiɗa almuɓe windoɓe rek ene masa wadde jettuɗen cité samasa machallah wudre waɗi anduɓe machallah ɗon e heewi janguɓe jonde sanko fimɓe famɓe te gona amɓe finoɓe galle goto ndenda pijje jalda muni kala miijo moƴƴo adde coyno ma jaɓɓo ma teddinma paya horde dusma gonakene masko ma bisimilla yetto wuram wudduru inchallah tema welto wudduru woni wuram ɗoɗo heewi wudduru woni wuram fedde wudduru ene bismi dendagal wudduru naaɓe e taw e gure taariɗe wudduru kala fedde ñalgu ɗamin yuɓɓinde ñande goo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar e habride he ko musidɗo moon seydi moon kaali Abouba ketti maraki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.